Assalamu aleykum. Aray mi hiwri kam fola landi ko jawontere partiji mo. Allah tawara ko jawontere partiji mo wonɓe siwre Fodé Ayima Diallo. Kala ko wontirɗon e aduna on, aray ɗon weltana moƴƴa moƴƴa. E haray noon hannde, eɗon anndi ko on mbi arana, eɗon anndi ɗum ɗo ko honto waɗi. Donc hannde na fii to wona haalede, hannde ko goonga ka fewndi kon wona haalede. Donc mi gentinana en ɗo audio ji addanɓe lan ɓe no innota mi haala winde maɓɓe. Donc mi gentina en ɗo audio ji lan tori on kadi on sakuti yewtere ni ala juutinde en direct on, mais mi waɗana en to information parce que eɗon anndi no anndirɗon noon Fodé Ayima e Tijja la Puissante no ɓe courage maɓɓe on e to la même chose. Mi gentina audio ji se lanni, mi continue explication seeɗajo, continue. Eyo, haray ɓe ko yimɓe ndey modi yo taɓe fo en. Ɓe ko yimɓe ɓe mbaɗi record hakkunde e Allah. Ɓe wi en guise de reconnaissance aux actions de développement entrepris dans leur localité par le gouvernement, les ressortissants de Tougué offrant huit parcelles de terre au général Mamadi Doumbouya, deux parcelles à son premier ministre Amadou Ouriba. Nous reconnaissons le bienfait de son excellence le président de la République. C'est à son temps qu'on a vu une bitume. C'est à son temps qu'on a vu le courant. C'est à son temps qu'on a vu eau dans les robinets. Un stade omnisport. Il est en train d'être construit. Tougué a compris. Il fallait lui, Doumbouya, Mamadi Doumbouya, rendre la monnaie, dit le président de la délégation spéciale de Tougué. Ɗum ɗo ko président délégation spéciale on de wowli. Mi anndaa tawi ko ɓe Tougué ɓe neli mo. Est-ce que ko honno? Ok, haray on nani e yewtere o yewtuɗo nde yewtere ɗo, ɗon anndi déjà no gasa haray buy e mo hino anndi ko mbo yewti nde yewtere ɗo. E o wi noon wota mi haalu innde makko nde nder ton. Kono jooni anndi kono mi faala. Jooni e gouvernement men o, ko hiɓe ƴoƴi, hiɓe waawi piltude ko yetta ɗum pano Adama. Hakkille maɓɓe ɗen, hiɓe joƴƴintini ɗe nini, hiɓe miijitaade, hiɓe anndi e nder refondation maɓɓe on. Hiɓe anndi e nder refondation maɓɓe on ko honɗum ɓe faala waɗugol. Hiɓe anndi kadi ko honɗum ɓe programme. Jooni noon, ɓay hiɗon anndi onon, la Guinée ko fii men en fop déjà. Hiɗon anndi ɗum noon. Min kadi la même chose lan anndi. Ɓe ɓuraama an o wonɗo lan ndaarde jeyɗe la Guinée. Ɓe ɓuraa lan min wonɗo haalde yeeso mon ɗo jeyɗe la Guinée. Ɓe ɓuraa kadi o étranger jo yaltuɗo hara ko Guinéenjo, ko la Guinée o heɓaa. Ɓe ɓuraa mo kadi jeyɗe la Guinée. Fii kala naa ko nder la Guinée woni. Jooni noon, menen wonɓe ɓen exil, min muusetaake, meɗen nanndi ko menen tun woni muuseede, ko feƴƴata kon ɓuri onon wonɓe ɓen la Guinée. Kaa ko onon duwaa ɓureede muuseede, menen wonɓe ɓen exil, men ƴuuroya ɓaawo, men ara, men wallitoo on, fii no hettiroɗen hoore mon. Parce que onon, menen meɗen waawi luttude ga, men sutoo ko woni kon nder ton. Men sutoo no ɓe won, meɗen sutii, meɗen lutti ɓaawo ga, menen meɗen sutii ɗo, no ɓe woni non warirde yimɓe ɓen. Meɗen sutii no ɓe woni non piyirde yimɓe ɓen. Meɗen sutii no ɓe woni non yeyrande ɓe nannga yimɓe ɓen. Meɗen sutii no ɓe woni non fellirde kadi yimɓe ɓen ton. Est-ce qu'on faami? Jooni non menen, ɓay onon on susta yewtude, on susta memminaade, hara ɓe nanngi on. Hiɗon anndi le ɗum ɗo, ko honto ɗum ɗo, ɗum ɗo ko e nder Fuuta Jallo waɗi. Almaami Bokar Biro, ko sifa ɗum ɗo Almaami Bokar Biro dartanino han ɓe feƴƴini. Fop no anndi imaamu ɓe Fuuta Jallo. Jonnindiral juuɗe maɓɓe ngal e wakkilaare maɓɓe nden. No ɓe dartorino no fii Fuuta Jallo, haa Fuuta Jallo hetti waɗiri wani. Jooni noon, ɓe sukaaɓe ardiiɓe en ɓe, parce que min nayi ɓe ko sukaaɓe ni. Ɓe ardiiɓe en ndi leydi ɗo, ɓe faalaaɓe ardagol ndi leydi ɗo, parce que ɓe ardike ni, ɓe faala kadi arditagol nde kadi la deuxième fois. Jooni noon, kamɓe si ɓe ƴetti jooni ko ɓe faala kon, ɓe faala taw recrutugol, ɓe lanni moƴƴinde formule ji maɓɓe ɗin ko nder quartier ji taw Conakry taw. Ɓe waɗino, ɓe sincino on groupe, ko ɗum yi'e ton o Kader Yomba, ɓe waɗi t-shirt ji, yawgol, indikugol, kala mo ɓe anndi daroto contre maɓɓe. Jooni noon, fii naa en juuti yewtere nden. Hiɗon anndi lan min, min mi hulataa haalugol goonga kan, hay si ko yeeso maɓɓe kamɓe meɗen funondiri. Kono ɗum ɓe mari ko mbiyetanta on. Ko ko waɗi ɗo Timbo. Hiɗon anndi ko ziyara waɗunoo Timbo ɗo. Est-ce qu'on faami? Ko ziyara waɗunoo Timbo. Jooni noon ɓay ziyara on waɗi Timbo. Jooni noon kanko Monsieur Bah Oury, Premier ministre on, o immino o yehi. Na kanko ton, won wonno membre ɓe buyno to yawnooɓe, ɓe yawnooɓe tawa on réunion, ko winetee kon, o fottal ziyara ɗo. Ɗon anndi imaamu ɓen, karamokooɓe men, mawɓe men, teddinaaɓe ɓen, yo Allah waɗu, pardon, yo Allah waɗu barke e maɓɓe, okka ɓe duuɓi, ɓeyditana en, ɓeyditana ɓe ganndal, ɓe ɓurta kadi faamude ko faalɗen kon. Jooni noon, hiɗon anndi kanko Monsieur Bah Oury, Premier ministre, chef du gouvernement CNRD on, Ko ko feƴƴi fof e nder, ko ko feƴƴi fof, ɗi campagne ɗi ɓe waɗi fof. Tawi ko honno ɓe waɗata, kamɓe ko ɓe aru ɓe sakkitora e hoore mawɓe men ɓen. Ko ɓen ɗon ɓe arata ɓe toronini duwa, parce que kala ko yiɗon laamu, si tawi tun laamu ngu minuma, i fi'i toraare Allah ɗuuɗi, toraare Allah ɗuuɗi, laamu ngu ko laamu bandi. Jooni non ngun laamu bandi ɗon, kamɓe ɓe yehi o ziyara wonaɗo waɗede ɗo Timbo. Est-ce qu'on faami? Jooni non hiɗon anndi almaɓe ɓe Fuuta Jalo, teddinaaɓe ɓe buy e mum ko Timbo, woɓɓe maɓɓe waali. Jooni non, e nder kon ko ɓe waali ɗon, kanko Monsieur Baouri, hiɗon anndi kanko Monsieur Baouri, kanko ko mo Pita. O ari, o tawaama e o campagne ɗo, Général Mamadi Doumbouya immini mo ari, o inni yo o aru, o tawe o ziyara ɗo, o ɗaɓɓa duwa, o ɗaɓɓana ɓe duwa, parce que mo anndi so ɗaɓɓani ɓe duwa, mawɓe ɓe waɗooɓe ziyara ɗo, si ɓe waɗani mo duwa, ɓe waɗani mo toraare Allah, hino hasi kamɓe laamu maɓɓe ngun ko continue, si ɓe ardoyi, ɓe waɗoyi élection ji, ɗi recensement ji ɗi on ɗon yiide ko nde quartier ji fof. Si ɓe ari, ɓe lanni, ɓe organise élection, hara ko kamɓe heɓata manipulation MK Ultra no ɓe gañira élection ji ɗi fewndi ɗi wona ɗi ardeede ɗon. Jooni non kanko non Mamadi Doumbouya o mo wonɗo yiide ɗo, hiɗon anndi kanko mo Kankan, ko Kankan o jeeya. Kanko ko mo Haute Guinée. Jooni non hiɗon anndi depuis la Guinée wiya la Guinée, laamu ngun, ɓe Haute Guinée ɓen ɓuri laamaade la Guinée. Ɓen non ɓe laamike ko yahata 41 ans et quelque e nder ɗum non. E nder Haute Guinée on, yimɓe la iwruɓe ɓen, parce que Sékou Touré o iwri, o ari, o laamike ko ko laami ɗo fof. Ardinooɓe ɓen fof ɓe ari, ɓe laamike ɗo. Hannde enen Pullo Fuuta, en laamaaki taw la Guinée ko men taw. Enen ko ngon jipporo wonduɗen non. Jooni non ko enen ɓen Fulɓe Fuuta jeyaaɓe ɗon Timbo e Pita e Labe e Maamu e Dalaba. Ko ɓen ɗon woni yaltude, tawtoya ɓe yimɓe bonkiiji ɗo, tawta ɓe, ɓe wallindira, ɓe yaha, ɓe yaha kadi Fuuta Jalo, ɓe waɗe ko ton kadi toraare Allah. Genteɗe, gentere lan hakke. Ɓay ɓe yehi ɓe waɗoyi toraare Allah nden, o ziyara on lanni fi, ɓe waɗani ɓe toraare Allah nden. Ko honɗum ɓe Timbo ɓen kadi waɗi? Parce que ɓe naɓuno kadi mbuuɗi, taw yeggutu kadi ɗum non. Ɓe naɓuno mbuuɗi kanko Monsieur Baouri, ɓe naɓuno somme de mbuuɗi, mi haalata ɗo innde somme on. En waɗay ɗo pause on. O naɓuno mbuuɗi kanko Monsieur Baouri, Premier Ministre on. Ɓay o naɓi ɗin mbuuɗi Timbo. Comme o waɗi, o ɓay ziyara on lanni, o anndi véhicule je arno, ɓe waɗi cortège, ɓe yehi hamɓe ɗoyti mawɓe ɓen. Ɓe waɗi non toraare Allah nden, ɓay ɓe lanni. Mais ɗum non a yiya ɓe filmal, kono mais ɓe lanni, ɓe signa, a yiya ɓe adday ɗi dossier ji ɗi ɓe addanta ɓe nder ɗum. O yiya nder ley majji, to yeggutu ndaargol ɗum. Pour en cas, wonduɓe coordination o, wonduɓe ɗum, a yiya ton, yo ɓe hakkil ɗum non. Na contre gooto, milan teddini coordination, ɓe teddini mawɓe Fulɓe Fuuta ɓen fof. Na fii maɓɓe mi ande haarugol, mais ko aruɓe ɓen faalaɓe ɓen cikkaade hoore maɓɓe, faamina hiɓe mari buuɗi ma hiɓe ɗum anna, yo ɓe anndutu taw go'o. Anndi to non taw haa jooni ko pause on ne, yo ɓe anndutu taw huunde wootere. Ɗin mbuuɗi ɗi ɓe woni arde ɓe torora ɓe ɗon duwa. Ko mbuuɗi men en fof mo, ko mbuuɗi ma an o Guinéenjo, ko mbuuɗi an min, na fii mi alaa la Guinée, mais ko mbuuɗi an. Jooni non an sa udditi ɗum non, an a ndaaraali kon ko ɓe woni bonnude ɗon, ɗin ɗi ɓe woni fuusude ɗon, hiɗa anndi le, hiɗa mari droit yewtugol fii mbuuɗi ma ɗin, hiɗa mari droit fii yewtugol ko feƴƴata kan ka leydi ma, hara ɓe nanngaali ma. Est-ce qu'on faami? Est-ce qu'on faami? Jooni non, o yaafoto ɗo yari ko goɗɗo no dilan ɗo. Jooni non, e nder ɗin mbuuɗi ɗi ɓe woni ƴettude, ɓe yaha, ɓe tororo, ɓe duwa. Yo ɓe anndutu, ɗin mbuuɗi ɗi ɓe woni waɗirande ɓe ɗon mbuuɗi, wanaa mbuuɗi halal non. Si yaari ngon sengo ɗon, du'a toriraaɗo fii Allah e Nelaaɗo on, hino jaabo ɓuri ko si a hujjii mbuuɗi goɗɗo, a yehi a tororike ɗi du'a. A hujjii mbuuɗi yimɓe, a piyii mbuuɗi yimɓe, a ɓiƴii mbuuɗi yimɓe, a ɓiƴii patron jo, a jattii mbuuɗi makko ɗin, a yehi a inni a tororoye to ɗin ɗon du'a. Hakkunde mon e Allah, onon wonɓe siifude men fop ko internet. Parce que menen wonɓe ɓen exil, men hiɗo muusa ɓuri men menen. Ma hara ko menen muusa ɓuri on, onon wonɓe ɓen ndaarde men. Jooni non, ɗin mbuuɗi ɗi ɓe woni ƴettude ɗon, ɓe ɓiƴira en enen, ɓe yaha. Parce que si ɓe torike en, en jaɓaali, ɓe aray ɓe ɓiƴa en ka CAF. Ko non ɗum CAF. Par exemple, ɗiɗi facture ji courant ɗi ɓe woni innde ɗo, yen économise courant on, la Guinée no gaspille courant moƴƴa. Miijiteede, ɓe no feeti ɓuri en. Doumbouya, ɓe feeti ɓuri en. Ɓe holli non kamɓe, hiɓe faala anndugol, kippugol fii leydi fof. Déjà, hiɓe annda, sa ndaari ɓe nini, hay ɓe annda total ko ɗi réserve ji ɗi ɓe woni henndaade ɗo, nombre de courant o, ko ɓe woni ko henndaade. Parce que so ndaari suudu pooɗetaake hannde, premier pas suudu pooɗugol, a yoɓay ko fan, surtout si ko immeuble njano, a yoɓay ko fanndi o 1 million, ma ɗum 1 million 500, ma ɗum 800 000 ko fanndi o. Si ko ma chambre gooto e salon, hiɗa anndi a yoɓay ko fanndi o 200 000, fii non pooɗira courant ko ma woni ala congélateur on, woni a mara congélateur on. Ka, jooni, ɓee ɗo, Ɓe mawɓe men ɗo, ɓe waɗi ziyara maɓɓe on. Mais ɓe ɗo ɓe ari ɓe holli ɓe goɗɗum ngo no nder ton. Est-ce qu'on faami? Jon non ɓe lanni ɓe Timbo ɓen, ɓe ƴetti terenji ɓe okki Bawuri. Ɓen ni jon ɓay ɓe Pita ɓen no ŋermade mo, iɗon andi on mo Pita on ɗo cukkiɗo ni ni fiyo ɗum ɗo accu ko fewndi kon. Iɗon andi on tigiri kambano kadi ɗimmojo makko kadi faami. Jon on kambananaɗo on no himo andi. Jon non ɓen yaltuɓe ɗon inni ɓe ƴetti ndin leydi ɗon. Ɓe okki Bawuri. Parce que himo andi ɓe ɓiƴude mo fi ɓe Pita ɓe woɓɓe no to no jeya andaɓe moƴƴa ɓe siivaɗo ko internet, mi haalata inde makko nden ɓayi ɗon andi mo. On non mo yewtude kala ko Bawuri woni wadde Pita himo yewtude. Donc jon non on non ɓe yii ɗum non, ɓe faami ɗum non, parce que yewtere ko tongata ko ɗo wadde ɗum anna en direct makko on, hara yimɓe ɓe fof siivi. Jon non ɓe ƴetti non ɗin tereji ɗon ɓe okki Bawuri, ɓe ƴetti ɗon kadi ɓe okki kadi kanko général Mamadi Doumbouya, fii ɓe inni wo si ɓe Pita ɓe raɗike ma, ya aru Timbo ɗo ko ko maani, Tuge ɗo, ya aru ɗo ko ko maani. Jon non enen hiɗen combattude fii no goonga yaari ñiiɓira ka leydi men. Ɗum no hiɗon andi ɗum non. Hiɗa andi problème waɗay ka leydi, incendie waɗay, e heɓata sauvetage. Hiɗen e l'insécurité ko pays. Fop muɗum hino andi ɗum non ka. Jon non ko min faala, ko landal seeɗa min ari landagol on ɗo. Ko à la fin de vidéo, onon kadi on yewtoya lan ma ɗum ko fin, on ara yewtago, yewtoɗon lan. Ko honno onon faamirɗo ɗum non. Jon min ko ɗum fodi image mi faala yewtugol en. Mawɓe men ɓe Fuuta, ɓe iwira, heɓe weltana. Mais min faalaaka menen iwrugol sengo, kamɓe ɓe iwra sengo, min luutondiray. Ko ɗum ɗon luutondirata ɗon, menen min sonka, kamɓe hara ɓe deƴƴi, ma ɗum kamɓe ɓe yewta yewtereeji gon ton, menen min yewta ga, min luutondira. Non, min yolaaki ɗum ɗon. Eɗon anndi Fuuta Jallo ko teddinte, mawɓe men ɓen ko teddinteeɓe, kamɓe kadi ɓe jaɓan en, ɓe wallito en, parce que ɓe anndi ɗum ɗo ko laamu bandini. Wata ɓe jaɓu piiji gon ton, eɓe wakkilo, ɓe wallito en. Ko ɗum min faala. Meɗen toriiɓe du'a, meɗen toriiɓe balla, yo ɓe wallito men. Parce que Mamadi Doumbouya o feeta si o yawɓe. Jon non ɗon anndi Bawuri ko mo ɗumanna, ko mo Fuuta Jallo. Jon non on ɗon mo waawi yaade o tawoya mawɓe men ɓe Fuuta Jallo, o jonna ɓe to mbuuɗi. Et pourtant hara ɓe warde kanko Bawuri mo anndi neeɓi ko duwano démission de kanko. Neeɓi ko duwano démission. Depuis o bilan waɗɗo géré kore, ko ɗon o duwano kanko Bawuri démission de. O arta en to inna jooni, min mi démissioni, mais o waɗaali ɗum kanko Grandio. En monanaaki mo, en anndaa ko fiyano o waɗanaali ɗum non. Mais après ɗum non kadi, o darike ɓe kidnappi kadi Aliou Ba. Ɗum non wattaama, en haalaali fus. Jooni non ɓe yaade kadi Fuuta Jallo ɓe waɗa ton campagne. Ɓe inna jooni ɓay menen meɗen sonkande mawɓe ɓen ton meɗen haalde. Ay pourtant na sonkangol ɓe de, min mi sonkanaali mawɗo Fuuta Jallo en. Min ko mi inni, ko ɓe wallito en, ɓe torano en du'a, enen kadi fii no wallire aaden joom en. Parce que sage ɓe ɓen hotti Guinée fof, ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe inni, "Oui, Mamadi Doumbouya, mi yiiri, mi naniri noppi an ni." Kankan, mbeɗa anndi ko feƴƴata Kankan. Mi haalata ko honto e Kankan mi jeeya, mais mbeɗa anndi ko no feƴƴata hotti Guinée. Jooni non, sage ɓe ɓen hotti Guinée, jooni Farana, ɓe Farana ɓen, imaamu on inni, "Oui, Mamadi Doumbouya présente candidat." Et pourquoi enen Fuuta Jallo en wakkilotako inne enen kadi, "Oui, candidature Alhaji Sellu on, oui, candidature Aliou Ba on, oui, candidature Oumar Sylla on, o Mohenga o." Ka, mais en waɗaali ɗum. Hannde non, ɓe haalde fii nguyka. Hiɓe kamɓe, hiɓe sokirde woɓɓe fii nguyka. Jooni non ngol laawol ngol ɓe woni sokirde ɗon ɓen non, ko ngol laawol ɗon kamɓe ɓe woni e mum. Ɓe yeggitinno ko ngol laawol ɗon kadi ɓeeɗa arde haa ɓe wujji ɗum ɗo. Kamɓe kadi ɓe ngol laawol ɗon, ɓe sutaake ko woni kon arde. Kaaƴere no dow. Nini ko kamɓe fewndi, ɓe lancude wonɓe ɓen ley. Ɓen non no yullitoyaade ley. Kamɓe non ɓe anndaa hiɓe jippaade tun kamɓe kadi. Ko ɗon ɓe jippotoo kamɓe kadi, haa goɗɗo iwtira dow ara itta ɗum non kadi, ara jippina ɓe kanko wonɗo jippinde ɓen non. Parce que sa inni a unay goɗɗo e nder ngayka, miijito fata de, Allah taw hara an kadi koko dow ngayka wona. Sinaade ko ka ley ngayka ton ɗa unude mo ley ton, fii ukkoyo ley ton. Goɗɗo no waawi iwrude ley ton kadi una ma ley ton, ma adda kaaƴere, una ma ley ton, an kadi jippoyɗa. Wonaa juutingo yewtere. Ko mi faala, ko en wakkilo, ndaaren. Ko ɓuri ko moƴƴande, hiɗon anndi ɗum non. Buy e mon ɗo no siivi men. Iɓe anndi ko min woni ko yewtata ko goonga. Kono ɓe yedda ɗum non, ɓe jooɗo, ɓe inna, e arte ka pays. Non, ɓay onon si ɗon ko pays ton, o waawal kippude ton. Menen, au moins ko min woni ko nga dénoncude, men yewta, hara onon hiɗon ko pays no nafude. Parce que meɗen suti ɗum non. Si CNRD on programme ɗo goɗɗum, lansugol, fii waɗugol goɗɗum, so tawi koko boni, min humpitike ɗum non, min yewti, min dénonci ɗum no heña heña. Ɓe deƴƴitay taw ko yahata 10 jours, 11 jours, ma ɗum 1 mois, 3 mois ni, si ɓe fuɗɗintino ɗum non. Parce que yon anndutu, o manipulation CNRD, ɓe yeggitino kamɓe, ɓe expiré on depuis le 31 décembre. Ko ɗum duwane wota en reconnaisse ɓe à partir de 31 décembre feƴƴuɗo on, wota en reconnaisse ɓe. Jooni noon, force vive on fop, hiɓe duwa jaɓugol, ɓe wallondira. Haray noon lan tori yo partage nde yewtere nde plateforme mbi woni. Parce que yo anndi min, Tijjaani, mo wonno anndude Grand John, eɗon anndi kan kadi. O waɗi ɗo vidéo, hecci hanki en yii vidéo makko on, en weltori vidéo on, ko yewtino o ɓeyditani en, parce que o ɓeyditani en ɗo, o yaajini hakkille men ki moƴƴa kadi. Ko inni ɗon mawɓe men ɓen, ɓe miñjiraaɓe, mi anndaa si ko miñjiraaɓe El Hadj Alsine Dalaba en ni, ɓe ƴetti ɓen, ɓen waɗno yewtere, ɓe ƴetti nden yewtere, ɓe holli en. E tawi no laba no moƴƴi han, yewtere Grand John, ko kelɗunde, kono o yewtiri en non fii en faama, ko ɗum, la plupart, so on jentorike goɗɗo hakkil, on faama yara naa ko yeeso makko, parce que goɗɗo, nde no haala haala, taa ka yalti ka yeeso makko, ɗum ko goonga. Ka, jooni non ɓay hiɗa anndi Pullo Fuuta no metti faaminde. Nde yewtere nde Grand Tidjane La Puissance waɗi ɗon, hiɗon anndi nde yewtere ɗon, nde findinno hakkille yimɓe men buy monaninooɓe hay déjà mawɓe ɓen. Parce que ɗon anndi, ɓe inni wata gooto yennu ɓe, gooto yennataa ɓe kadi, ɗum non ko goonga. Gooto diskitataa ɓe, yennataa ɓe. Kono, to ɓe wallito en fii Alla e Nelaaɗo, no hettire en hoore men. Sage ɓe ɓen hotti Guinée. Ɓe, hay si ɓe fotti e conférence kamɓe El Hadj Alsine Dalaba en, yo El Hadj Alsine Dalaba en anndu. Ɓe waɗay ton yewtereeji. Ɗi yewtereeji ɗi ɓe waɗata ton, ko ɓaawo ɓernde sage ɓe ɓen hotti Guinée. Maninka, maninka ko ƴoƴi kon, maninka ko ƴoƴi kon, maninka yere yere lendi. Min, laa fisi mi nanda maninka de, lan anndi maninka, billahi, maninka ɓen. Ɓe ɓe wonɗon hiide fof, ɓe maninkaaɓe ɓe wonɗon hiide no ardi e liileeli. Ɓe yewta yewtereeji ko tawata ino hiɓe weli hunduko, hiɓe weli konngol. O yii Mamadi Doumbouya déjà o funngitike, o haalataani ni. Parce que ko huɗoore nde o aadi mo ƴettuno ndin, himo anndi ndi ñande ndi nanngitiri mo o, hara o lutti kanko e famille makko. Ɗum ko goo. Ka, parce que goɗɗo si ari wuɗike, en ke ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. Jonno ɓe acci ɗum ɗon fof, ɓe inni kadi gooto nanngetaake hoore tooñe. Ɓe inni Guinée no respecti konngol mum ngol. O parce que gooto kadi waretaake fii politique, parce que en ƴetti fii politique, en hikkini yeeso. Ɗum non ko goo. Hannde ko ɗum non ɓe woni warirde en hannde. Jooni non ɓe wonɓe, ɓe arunooɓe ami o Mamaya ɗo fii soutenugol junte militaire on, parce que ɗum non no tawa e ko soutenirta junte militaire on. O ziyara maɓɓe ɗo, yo Allah waɗu barke e ziyara maɓɓe on, ko goonga. Ɗum non en haalta fus ɗum non. Ɓay ko kamɓe anndi ko ɓe waɗani ziyara on, ɗon anndi, voilà, en tant que respect. Jooni non ko mi faala, ko wata en jaɓu yimɓe ɗiɗo bonnana en ka meɗen. Goo aranun Ousmane Gawal, ten jaɓu o yaa Fuuta Jalo, o bonnana en ton. Ɗiɗaɓon Bah Oury, ten jaɓu ɗum non. E tammo goono ton kadi mo ɓurɗon anndude, ma hara on anndaa fii makko, on anndaa bonki makko, on anndaa ko sardi kon ko hoore makko. O inneteeɗo Ceerno Mammadu Ba mo Dingira yo ton yeggutu fii on. On himo tawa e aademɓe ɓurɓe ɓen bonnande en ka meɗen. On naa mo Fuuta Jalo gaagoy. Naa fii ko yetta baajo, mais ko mo hotti Guinée, hiɗon anndi mo. Donc, himo hiɗon yiɗi kadi village mbuuɗi ɗi ɓe woni ɗin wujjude, ɓe naɓa Dingira ɓe ma ɓe yaha ɓe sooda kankan. Mi yiɗaa furñitugol yewtereeji makko ɗin buy kanko Ceerno Mamadou, parce que mo anndi ko woni ko hakkunde amen ko respect. Kono enen ɓe wonɓe si, enen ɓe wonɓe Guinée, enen ɓe wonɓe Conakry, jeyaaɓe Fuuta Jalo, moyen Guinée on fop. Haanani en ko woditen gite men nen. Enen kadi tambitoɗen mo men o. Hay si ko yo metto, hay si ko 6 mois alors. Hay si ko 6 mois alors. Ma hay si ko 4 ans, 5 ans nde wootere. Hay si ko mandat gooto o laami. Sutenen mo men o. Kan kadi o laamo. Sutenen mo men o. Sutenen mo men o. Haray noon mi hiwrike ma, Monsieur Ibrahima Diallo, on indo lan ɗo. Merci beaucoup, Paykon. Nan Paykon an toon nde min kadi. On faami ka? Donc, haray ko ɗum mi ari yewtugol e ɗo. Na juutingol yewtere, mais fii Allah mi jeeji en, enen ɓe moyen Guinée ɓen, enen kadi ƴoƴen, faamen no wallitorɗe leader jo men o. Jooni ɓe faala yo Alaji Sellu artu, ɗum ko goo. Jooni noon ɓen faalaaɓe ɗon yo Alaji Sellu artu. Ɓe darike haa Aliou Ba waɗaama prison. Parce que ko Aliou Ba ɓurete jooni wona haalede fii mum jooni. Ɓe darike haa Aliou Ba waɗaama prison. Jooni noon dossier ji Aliou Ba ɗin ɗi hewtoy jooni ko cour d'appel. No gasa, no waawi wonde ɓe ñaawa mo, ɓe yaltina mo e ngal ɗum. Mais si tawii ɓe laatinaali ɗum noon, ɓe acceptaali ɓay hara dossier ji maɓɓe ɗi hewti ko cour d'appel. Parce que avocat ɓe makko ɓen yewti ɗum noon. Wakkiloɗen no Fuuta Jaloo immoro wallito yaltina leader ɓe men, men enen kadi. Wata en jaɓu ɓe deƴƴina mawɓe men ɓen ka politique fof. Est-ce que on faami? Haray Sakitane la yewtere nden, mi hewrike ɗo mawɓe Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen fof. Hiɓe tora ballal, no ɓe wallitoro en hetten yimɓe men nangaaɓe ɓen ka kaso. Hiɓe acci ɓeynguure maɓɓe, woɓɓe no acci ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe non ardiiɓe en, na ɗum ɗo ɓe fodunoo en. Wona ɗum ɗo ɓe haalanno en. Wona ɗum ɗo ɓe expliquanno en. Ɓe ari ɓe sanji haala maɓɓe kan. En tant que dimo, dimo no doit respectude konngol mum ngol. Jooni noon enen kadi, enen dimoɓe ɓen, en duwaka tawtude ɓe yimɓe bonnayɓe ɗo, bonniden e maɓɓe, ma bonoden e maɓɓe. Est-ce que on faami? I moɗen yewten, parce que ɓe feeta si ɓe yaho Fuuta Jaloo koy, ɓe feeta si ɓe yaho El Hadj Alassane Dala Ba, parce que ɓe anndi si ɓe yahike ɓen noon haray koye maɓɓe ɓe yii. Si wona ɗum, ɓe feeta si ɓe yaho El Hadj en, ɓe feeta si ɓe yaho mawɓe Fuuta Jaloo ɓen. Ɗum noon wata en jaɓu ɗum noon. Parce que ɗum suti e waatiji mi yii ɗo ko ɓe jali El Hadj Alassane Dala Ba ko pale. Ba woori kanko tigi ko waɗi ko jalɗo o Guinée. Ko jaluɗo o Guinée. Immoɗen wakkiloɗen enen kadi, enen ɓe moyen Guinée. Hay si wonaa ɓe moyen Guinée. Parce que hannde, si gere memminaama ɗo ko meɗen, ko billahi, si en wattanaali hila, ko ɓe huwata en kon. Parce que hiɓe ndaarde fof, ɓe okkude en ko hirnoɗen. Hiɓe okkude en ko hirnoɗen. Immoɗen wakkiloɗen no dandiren Fuuta Jaloo taw aran ɗum. Deuxièmement, immoɗen wakkiloɗen no yaltiniren Aliou Ba en ko prison. Troisièmement, immoɗen wakkiloɗen nde no Alhaji Sellu arta, hara ko en, ko ɓe arta tun, ɓe tawa tout va bien. Hara ko en, ɓe haru wallitoɗen ɓe, hollen ɓe ko ɗum wona. Parce que so on yii suudu maɓɓe no liɓaama, fuu so haalaka. Yimɓe ɓe fof no jokki. On yii hannde détournement waɗɗo on hannde la Guinée, 267 milliards de francs guinéens. On non détournama. O inneteeɗo Ouattara Mohamed, Mohamed Ouattara, directeur général on. O yaadori e ɗi mbuuɗi ɗon. O suuɗori e ɗin non, fii ɗin non yiitaaka. Hiɗen jooɗi. Ɓe yaltinde, ɓe ƴetta otooje ɗe 500 millions, ɓe okka sukaaɓe wano Makanera kaake, hara ko fii waccuɗo ɓe tun. Hiɗen suti ɗum non. Fuuta Jaloo, ɓe okkuɓe ɗi ɗo, ɓe okkuɓe ɗi Mamadi Doumbouya ɗi otooje ɗo, no woodi partiji e nder Tuge ton, Timbo ton, no woodi ton ko tawata école ji ɗin ko école ɗumanna. Si tawi na gonga inne mi fenay, mi yaltinanay en seede mo on ɗo janngo kadi si mi ari. Mi yaltinanay en seedeji ɗin ko ɓe woni kon ɗi école wo, école wo cuuro e fempa ko fii école ji ɗi e Banje, Pontiŋeya hara e no imu. Billahi hara ko fabrica ɗon ko sukaaɓe jannga. Wona juutingo yewtere, si ɗa yiɗa faala immoɗen wakkiloɗen. Darnen ko inete kon ɓe ɗuma non. Darnen fii ɗum. Darnen ko inete kon dictature ko pays men. Est-ce qu'on faami? Donc, aray, monsieur Thierno Barry, mi nanaali ko, mi faamaali message ma o ɗo, aray ko ɗum. On faami ka, aray ko ɗum mi arno yewtugol en ɗo, haray lantori mawɓe Fulɓe Fuuta ɓen fof, e ɗum hannan. E wawi Idi Amin, wawi Idi Amin kadi ko bandiru, ɗon anndi Idi Amin, wawi monsieur Barry, monsieur Thierno Barry, ɗum ko gon kadi Idi Amin, la même chose, kan kadi o janɗi e ley famille Fulɓe Pita, yette baaɓe. Yette bariɓe kam, pardon, ka ko yette baaɓe. Hakkunde ɗum non ɗiɗi, kanko Idi Amin, o janɗi hakkunde ɓen. Ko ɗum waɗi o arde o inna en enen Fulɓe ɓen, wo ko en étranger ɓe. Est-ce que monsieur Thierno Barry a faami ɗum? Himo arde o inna enen Fulɓe ɓen, ko en étranger ɓe. Parce que himo anndi ɗum non, kanko le o janɗi le juuɗe famille ɓe Pita. Est-ce que a faami? O janɗi le e ɗum anna ɓe Fulɓe Fuuta. Merci beaucoup ko anndintirɗa ngol. Parce que hiɗon anndi ɓen ɓe fof maɓɓe. Wona non jeune ton fof go kadi nangi Aliou Ba. Est-ce qu'on faami? Ko Amara Camara, haut commandement de la gendarmerie on, ko on nangi Aliou Ba. Est-ce qu'on faami? Ko on nangi Aliou Ba. Donc, Idi Amin en, ɓe wonɓe yaltude toon yewta yewtereeji gon toon, hiɓe woodi ko ɓe tippi, parce que laamiiɗo ɓe wona toon. Et déjà kadi, chef d'état-major des armées on, ɓen en fof meɗen, wota en reconnaisse ɓe facture, wota en reconnaisse ɓe few. Wata en reconnaisse ɓe fof, immoɗen dartoɗen ka meɗen Fuuta Jaloo. Milan faala e Fuuta Jaloo, fii Fuuta Jaloo, histoire Fuuta Jaloo, ganndal ngal, parce que ko enen darten. En heɓuno dartiɗo seeɗa hotti Guinée, inete ɗon El Hadj Oumar Tall. E ɗon anndi ɓen no ɓe dartino, kamɓe kadi. Donc, min ko ɓen non min mi anndi. Immoɗen wakkiloɗen ka fii Allah e Nelaaɗo. No darniren o dictature ɗo. Ko honɗum no woni on dictature ɗo? Ɓe Madina ɓe, hiɓe duwa faamude. Doginayɓe otooje ɗen kadi naɓa piiji ko préfecture, hiɓe duwa faamugol. Diaspora on kadi fof no duwa faamugol. Est-ce qu'on faami? Wona yaltugol tun e fof meɗen. Wona ɗum woni solution. En yii Sénégal, ɓe mari hannde arrêt de bus partout ko yaaɗa e nder Sénégal, ɓe mari ko ene tegon ɗuman. Immoɗen wakkiloɗen, mi jeeji on na juutingo yewtere. Merci beaucoup à tous. E haray mi yurki onon simɓe men ɓen ka live ɗo. E inchallah en aroya kadi yewten Fii kanko Ousmane Gawal, o CERELAC mo eɓɓi waɗugol ɗe balɗe Allemagne e Belgique. En ara yewten fii ɗum. E oya debbo mo Tola yaltinno fayin, haa eɗon anndi Tola cikkanino ɓe, ɓe deƴƴi hok. Jooni non kanko CERELAC on, Ousou Zagalou, o ƴetti ɗum anno jooni mo prépare de nini kadi la même chose ko naɓete Allemagne fii joɗɗingol ɗon bureau CERELAC. Jooni non o yeggiti kanko himo laama. Déjà nde no ɓanta hoore, CNRD fempa e moto haa o naata nder, si o inna ɗo ɗumanto. Na juutingo yewtere. Merci beaucoup à tous. Fodi à Image Diallo. Merci beaucoup à tous. Si vous